Bismillahirrahmanirrahim. Waɗino gala goto Allah rokkimo ngalu kewngu omo jogii gese mawɗe jaaƴƴe. Allah hokkimo kala façon ngalu o jooɗi ha ɓoye seeɗa o yiiti ngalu makko o wi wo ko min alɗi. O yalti bowal galle makko o yi miskino goto demowo ene jooɗi. Miskino o ene welti sanne yeeso mum ene leeri ene jala ngam weltare. O wi an kam holko tagma weltirade comme no ni. Miskino o min de mbeɗa welti ngam Allah rokki kam ko mbeɗa hebbinir reedam. Mboɗo jogii mburam, mboɗo jogii tawaram, mboɗo jogii huunde e kosmalam mboɗo yara. Allah rokki kam ko mbeɗa yara. O wi kadi mbeɗa welti no feewi wonande Allah tabaraka wa taala rokki kam tekke ɗe ɓornimi. Yahaɓo so miskino wi ehema kalifa min de kam hanki jamma wonko koyɗimi. Mi haalan ma ko Allah holli kam hanki mi yi ɓurɗo alɗude wurgo hanki jamma. Homo ngabbiɗo asman bi mana omo sanki omo rutti e jommika. Nde o haalande patron o wonande ɓurɗo alɗude en sanko en rutto e jomum patron o jooɗi ɗum noon haawi ɗum no feewi jooɗi wona e miijade. Wi ɓurɗo alɗude e wurgo na sanko nden noon ko min fotata wonde sabu ko min won ɓurɗo alɗude e wurgo. O naati nde suudu makko homo miijo ɗum kam holno fotata waade so wonti gala ko min ɓuri alɗude wurgo donc ko min jogota sankade. Yaha won janggo mum tan Allah waɗi on noon miskino bino ɗo mo hoyɗi fawge ha muusa nde fawge nde Allah andinimo ko cankotoɗo. O holla galle makko aljanna, o holla golle makko joɗɗe, o holla muñal ngal o muñuno ngal ɗo e aduna, o holla basal makko ngal o jaɓirno ngal Allah. Dekketi yo ɗum noon ko ɗum ngalu mongu ton to Allah. Yaha ɓoy se tan neɗɗo goto yehton to galle patron o, yehti galle patron o ngam haɓrude patron o wonandi miskino on ɗon o sankima. O haalan patron o miskino on ɗon sankima. Patron o hawani feewi miskino on sankima ijam ɗum kam no wayata te on ɗon wona galo. O micci haɓɓoy seeɗa o siftor miskino o nde wiyannoma nde ma ɓurɗo alɗude ma sanka. O faami nde ko on ɗon woni ɓurɗo alɗude e wurgo sabu kañum ko ndewannoɗo Allah ƴetti gurdam mum fof totti Allah ha laaɓi woppani haydara. Nden noon annabi sallllahu alayhi wa sallam gonɗi e hadisu muɗum ɗo wiyanno Allah ƴewta mbadiji mon, Allah ƴewta gandanɗa hoore ma tekki mon joɗɗe, kono Allah ƴewata gandanɗa hoore ma ko golleji mon moƴƴi e anniyaji moɗon. Allah tabaraka wa taala gonɗi to haalata e aya Qur'an ka to wiyanno ɓur teddude e moɗon tan ko kulɗo Allah. Nden noon ko ɗum ɗo tan woni golle moƴƴe. Caggal ɗum patron o faami nde kanko ko miskina o ardinani golle moƴƴe haydara o waɗani. O wonti jiyaɗo Allah moƴƴo, o watti gandanɗa hoore ma wallude julɓe, o watti wallude gandanɗa hoore ma rewɓe e sukaɓe, o watti wallude taw ko dente mawɗe taw ko diini ngam gollanade laakara